صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الثاني نسخ الحكم دون لفظه، يعني نسخ الحكم واللفظ باق. ومنه آية الصيام وآية المصابرة، فالمنسوخ باق لفظه، والفائدة من بقاء لفظه: أولا، زيادة الأجر بالتلاوة، لأنه لو نسخ لفظه لم يحصل لنا أجر. ثانيا، تذكير العباد بنعمة الله علينا، فيذكر العباد بهذه النعمة إذا كان من الأثقل إلى الأخف، أو يذكرون بحسن ترتيب الشريعة إذا كان من الأخف إلى الأثقل. Mi yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, himo yewta en haa jooni fii montugol ngol, montondirgol ngol ka shari'a meɗen. En wii, taman shari'aaji ɗin fow no jaɓi wonde no woodi ñaawooje goo arayɗe monta ñaawooje attinooɗe. Ɗum ko hikma Allah on subhanahu wa ta'ala jeyaa, naawigol o anndu ko o anndaano law. Enen si en montii tun, haray feeñan en ko tawata ko ɗon maslaha on ɓuri, kono hari ɗum no suuɗanii en. So a wi goɗɗo waɗana huunde kaari, ɗum wayno, accu ɗon. Haray a yiitii goɗɗum ko hari a anndaano. So a wi goɗɗo waɗanan ɗum ɗo, a yiltu ko jooni naa ɗum ɗon, jooni ko ɗum ɗo waɗantaami. A yiitu wonde ɗin mun ɗum, ko ɗum ɗon ɓuri wonande ma maslaha e di aranun ɗum. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko naa non o wayi. Kanko mo anndi fow, ko nafoore meɗen, mo anndi alhaaliji men ɗin no serti. Aray wonde tawa ko ɗum ɗo, wonde tawa ko ɗum ɗo. Nokkuuji ɗin no serti. E yimɓe ɓen e hoore muɗum, haray no serti ka jogagol doole e ka wakkilaare e ka sifa ɗin. Ko ɗum ko wonnoo e yewtude wonde ɗum ɗon no woodi ka shariyaaji attinooɗi en, no woodi kadi ka shariya men ɗo. Jooni non o yeetino en wonde ngol montugol ɗon no mari nooneeji. Imma monta konngol tabintinnoongol ñaawoore nden law, monta konngol ngol fes, monta ñaawoore nden. Fow ittee. No waawi monta konngol ngol ka winndaa ɗon, kono acca ñaawoore mum nden no heddii ɗon. Wonno misal no ayatul rajm on. No waawi monta ñaawoore nden, acca ɗon konngol ngol. Hara aaya on no janngee, kono o huutortaake. O wi'i ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo wonnoo ko o fuɗɗinoo en haalande. O yewtino en wonde montugol konngol ngol acca ɗon ñaawoore nden. Non o yewti en non ɗum. Jooni ko honɗum o yeeti en, ko honɗum non woni nafoore si tawii konngol ngol montaama, ñaawoore nden luttii ɗon? O yewtuno en wonde ɗon ɗon ko hollugo wonde ɗee mofte ɗoo, ɗe townitaaki e ñaawoore Allah. Si ɓe anndii tun wonde ɗum ɗoo ko Allah ñaawi, ɓe jaɓay. Hay si ɓe yi'aali article on ka winndi. Wi'aama tun, ha, awa laamu ngun dey no wi'no huunde kaari. Ɓe winnduno, kono Nan ɗum seekanooma, mi anndaa ka woni. Kono noon ko ɗum ɓe wi, awa ko en jogito ɗon nani, awa ko wakkilagol. Ɗum ɗon hollay wonde on tigi no ɗofti, no jaɓi. O adiri mum ɗum ɗo, o wi ko montugol ñaawore nden acca ɗon konngol ngol. Konngol tabintinnunoongol ñaawore nden ngol, ngol ɗo konngol lutta ɗon. Kono konngol go addoya ko hollata wonde nden ñaawore ɗon hannde kadi naa nden no gollitirte. Ayno ka article on winndaa ɗon no woodi, décret on no woodi, kono décret goɗɗo go yalti, holli wonde oɗa jooni on ɗon accaama gollitireede on ɗon, o townitaama. O wiyaani ko faandi ɗo, naskhul hukmi ko montugol ñaawore nden. Kono wal lafzu baaqin, tawan konngol tindinnoongol ñaawore nden ngol ɗon no heddii ɗon, no winndii ɗon. Wa minhu ayatu siyam, no e mum ɗum aaya korka kan, wa ayatul musabarati, e aaya muññagol ngol, yani no montanoo yo 100 darto 1000, tawa naa e ɓe dogu few. Ngol konngol no heddii, kono ñaawore maggol o montanooma, ñaawore maggol o jooni holli wonde ko si ko 100 e 200 ko duubul gooto. Kono 200 yo dartano 1000, tawa daga ka ɓe doga, parce que 500 e 1000 ɗon no harmi ɓe doggugol few. Konngol ngol, yani konngol ngol no heddii, kono ñaawore nden montaama. Fal mansukhu baaqin lafzuhu. E ñaawore montaande nden, konngol mum ngol kañum hino lutti. O wi, wal fa'idatu min baqa'i lafzihi, nafoore heddagol ngol konngol ɗo, konngol ngol luttugol ɗon hingol janngeede, kono ngol huutortaake. Honɗum woni nafoore mum? Janngay a huutortaa. O wi nafoore nden hino ɗo. Wahid, aranun ɗum, ziyadatul ajri bit tilawati. Ko ɓeydugol baraaji ɗin, njoddi ndin, sabu janngugol konngol ngol. Si tawi a janngi aaya mo tawata ñaawore mum no monta, kono on aaya ɗon, embere karfeeje wonɗe ka aaya ɗon ɗen, a heɓay harfeere be a heɓay baraaji 10 ko jannguɗaa kon. No nafoore no lutti. O wi, li annahu law nusikha lafzuhu lam yahsul lana ajrun. Sabu no si tawino jooni ñaawore nden montike, konngol mayre on kadi montike, hay huunde haray no alaa ko heɓiren nafoore. Ko waɗi, ko humanoo kon ittaama, batte mum kadi fof ittaama. Bal a aroyay tawa anndataa ko woni ɗum no woodunoo. Kono madama konngol ngol lutti ɗon, si a janngii konngol ngol, ɓay ko aaya, maa ko aayeeje, haray a jogii baraaji harfeere kala, baraaji 10. Ɗimmun ɗum, thaniyan, tadhkirul ibadi bi ni'matillahi alayna, ko anndintinnugol jiyaaɓe ɓen neema Alla mo o neemini en on. Wa yudhakkaru al-ibadu, jiyaaɓe ɓen anndintinne, bi hadhihi ni'mati, oo ɗoo neema, idha kana, si tawii montugol ngol laatike, min al-athqali, ko immorde ko tedduno, ɓurno teddude, ila al-akhaffi, artira ka ɓuri hoyde ɗon. Jooni, si tawii ɓe ari ɓe janngi, ɓe tawi hari ɗum jaka, ko ɗum ɗoo fawano, yani no fawano yimɓe 200, yo ɓe darto heeferɓe 1000. Kono e yurmeende Alla nden, o ɗoyti jooni, o inni jooni yimɓe 200, o darto ko heeferɓe 400. Hee, amma en yetti Alla nan. Alla ko yurmeteeɗo, o ɗuytanii en. Anndintinnay en neema Alla on, ɓay o ɗuytanii en ka ɓuri teddude ɗon, o addanii en ka ɓuri foygitaade ɗon. Ɗum ɗon ko nafoore kadi. Tawi, aw maa ɗum yudhakkaruna, ɓe anndintinne, si tawii ko ko ɓurno foygitaade kon monta, artira ko ɓuri teddude kon. Ɗon haray ko honɗum nafoore ko konngol ngol lutti ɗon kon? O wi, aw yudhakkaruna, maa ɓe anndintinne, bi husni tartibi shari'ati, e moƴƴugol ardindirgol shari'a on, idha kana, si tawi montugol ngol laatike, min al akhaffi, ko immorde ko ɓuri foygitaade kon, ila al asqali, faade e ko ɓuri teddude kon. Tawi ko foygitii ko muntano, ko teddi kon adda tabintinna. So on tigi janngoyi ɗon, o annday, yani, sharia on, koko fof ara bippude wootere. Sharia on ko tadarruju ardi, ko nujum, ko ɗum ɗo ara, wona haa ɗum ɗon kadi goɗɗum ngo, ɗum ɗo monte, goɗɗum ngo adde. Ko noon Allah addani jiyaaɓe ɓen étape par étape. Ɗum ɗon kadi ko nafoore goo. Si sharia on ari no feppude wootere, tawa na hay huunde ko montoto alaa. Sikke alaa, ɗum ɗon tampinaano ɓe ɗum, ɓe ɗum sinciraaɓe. Ɓe tawata hari ɓe wowtaa ɗum, ɓe anndaa ɗum few. Ɗe ñaawooje fof ari nde wootere wip. Welataano jaɓude koy. Welataano jaɓude. Athalis, tammun ɗum, naskhuhuma ma'an. Yani, attilawa wal hukm. Ko montugol ɗi kanji ɗi ɗino. Monta konngol ngol e ñaawore ko konngol ngol tindini kon. Wa mathalu li dhalika bi hadithi Aisha radiyallahu anha fi rada'a. Ɓe waɗi ɗum misal, hein? Ɓe waɗi ɗum misal o hadith mo nene men Aisha findi, yo Allah weltin mo, weltina sahaba ɓen fuu, fii ka muyna. Qalat radiyallahu anha, nene men Aisha o maaki, yo Allah weltano mo. Kana fima unzila fil Qur'ani, laatinoke e ko cippinano e Alqur'an, no e nder ko cippino kon e Alqur'an, wonde ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Muynalle 10 anndaaɗe, tabiti wonde boobo on muyni o suddiiɗo ɗo laabi 10. Muynalle 10, ɗen ɗon harminay. Haray hakkunde on ɗon boobo muynuɗo e on sonnaajo mo o muyni, harmugol woni hakkunde maɓɓe, wano harmugol woniri hakkunde boobo jibinaaɗo on e sonnaajo jibinɗo mo on. Harmugol laatike tabiti hakkunde on boobo muynuɗo e ɓiɓɓe debbo mo o muyni on. Ko non neene on debbo mo o muyni. Ko non banndiraaɓe on debbo mo o muyni. Ko non taaniraaɓe on debbo mo o muyni. Ko non patiraaɓe on debbo mo o muyni. Wa halumma jarra. O wi, "Thumma nusikhna." Refti ɗen ɗon muynalle 10 ɗe montira bi khamsin ma'lumatin, muynalle jowi anndaaɗe. Fatuwuffiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on faati, wa hunna, tawi ɗe ɗo, fi ma yuqra'u, ko hiɗe jeya e ko wona e janngeede kon, min al-Qur'ani, ka Alqur'anaare. Tawi woɓɓe goo woɗɗitiiɓe ɓe anndaali ɗe montanooma, hakke tawi no ɓattondiri hakkunde ɗe montegol e Nelaaɗo faatagol, tawi ko ɓurɓe ɓattaade ɓen, wonduɓe e Nelaaɗo ɗon e ɗon ɓen, ko ɓen ɗon tun woni ko anndi. Tawi jooni wonɓe e ca'e goo hewtoyaali ɓe ton wonde ɗen ɗon montaama. Tawi ɓe kañum no jannga ɗe. Ko ɓaawo ɗum non ɓe humpitoyi wonde he, awa, ɗo dey, ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Ɗum ɗon montaama. Aya, on aya ɗon montaama. Ha? O wi, "Fa min haythu lafzu," e nokku konngol ngol taho, "laysa fil Qur'ani anna ar-rada'at, anna ar-rada'a ashru rada'atin." Alaa ka Alqur'aana wonde muynan ɗan, muynan harminoojan ɗan, ko muynalle 10. Ngol konngol alaa ka Alqur'aana. Ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, ɗum alaa ka Alqur'aana. Wa amma al-hukmu, amma ñaawore nden, faqad intaqala ila al-khamsi. Won ɗi ñaawore nden iwi e 10 on, arti ka ñaawooje jowi. Idan jooni, konngol 10 o ittaama, ñaawoore 10 on kadi ittaama. Jooni heddike ɗe muynalle jowi. Ñaawoore majje on no tabiti, kono na aaya wonɗo ka Alqur'aan. Ko o hadis ɗo. Oɗo kadi hadis, hadisaaji goɗɗi goo ari holluɗi wonde Kadi harmingol ngol na be hewta jowi. No annda kan si hewti jowi, haray harmini. Kono no harma ganin jowi. Kala no maake ɗon, "La tuharrimu al-massatu wala al-massatani, wala al-imlajatu wala al-imlajatani." Woɓalle ɗiɗi harminta. Muytalle ɗiɗi, ani muynalle ɗiɗi harminta. Si o wi muynal ɗiɗi harminta, haray ko holli muynalle tati kan no harmina ka. Ko khilaf juutuɗo hakkunde fuqaha ɓen e usuliyankoɓe ɓen. Kono anndi ɗo, enen ko himmi en ɗo, ko wonde konngol, wonde muynalle 10 no harmina, ɗum ɗon montama, konngol ngol montama, ñaawore maggol ɗon kadi yaadi e maggol. Idan, fal ashru fiha nasqu lafzi wal hukmi. O wi ɗo 10 on, no e muɗum ɗon montugol konngol ngol wo e ñaawore maggol on wo. Wal khamsu fiha nasqu lafzi wa baga'ul hukmi. Amma ka muynalle jowi, wonde no harmina, ɗon konngol ngol, no ɗon montugol konngol heddina ñaawore. Idan sara nasqu yanqasimu ila thalathati aqsamin bi itibari baga'il mansukhi wa adamihi. Awa joni noon en anndi jaka montugol ngol no jogii pecce tati, si ndaarama, taskorama, heddagol, ko monta kon, e anngal heddagol ko monta kon. Ko imma konngol ngol e heddo ñaawore nde monte, ma ɗum ñaawore nde monte, konngol ngol heddo, ma kanji ɗi no ɗi monte. Wa yanqasimu min jihatin ukhra ila aqsam. Fayingol montugol ɗo, e sengo goo kadi, ndaarande goo, taskande goo, no fecco kadi pecce goo. Si ko nde ɗo taskande ndaarugol ko monta kon, e luttugol ɗon, e anngal luttugol ɗon, hakkunde konngol ngol e ñaawore nden, ɗum ɗon en jantike ɗo ko pecce tati fecca. Kono sen ndaari sengo goo, en tawa kadi no waɗi toon kadi pecce pecce, no sendoro kadi pecce pecce. O wi wano, ila badali, e montugol, tawa kono adda e goɗɗum goo ko lonto ko itta kon. Wa ila gayri badalin, e ko tawata lonto ala, monte tun, kono hara goɗɗum addaaka, heddo ɗon vide. Bimana annahu yanqulu nnasa min al hukmi al awwali, no waawi jooni hara si tawi ko montugol adda lonto, ko eggingol yimɓe ɓen e ñaawore aranere nden, adda ɓe e ñaawore ɗimmere. No waawata nden ñaawore ɗimmere ɗon sinda nden ɗon e di ñaawore aranere nden. No waawata nden ñaawore ɗimmere ko nden ɗon ɓuri sattude. Wa yufa anhu ila gayri badalin. No waawi jooni ɗum ɗon monte haa gayne, kono ɓe yaafe hannde kadi ɓe inni, "Hay, ɗum ɗo jooni min itti, kono min alaa adde goɗɗum ngol on to mum yandi." En waɗino misal jooni, a wiya paykum maakum, wiya jooni, "Yahi addanami huunde kaari." Ma ɗum ƴettanan ɗe kaaƴe ɗo, ittaɗe ɗo, naɓanami ɗe ɗa, ɗo e kiikiiɗe. O nanga golle ɗen tun aroya ina he, no jooni. Jooni accu ɗon, jooni ko watta, ƴettanan ɗe birikiije ɗo tati tun, naɓanami ɗa hara gasi. A ittimo ɗo, naqaltahu min hadha al-hukmi ila hukmin akhar. Huwa akhaf. A egginimo e ñaawore ɓurde sattude, no gasa ɗo, ñalla nga fof no harama gollude. Ɗa noon, no gasa minitaji 5, 6 tun hara o gayni. A egginimo ɗo, a naɓimo ɗa. No waawi waɗa axe. Tawa ko birikije seeɗa en ɗa mo ƴettanan ɗe ɗon, namanami ɗe, ɗa pakanami ɗe ɗon. O fuɗɗogol tun ara ena, he, jonna ɗum, ayi ɗi koccuri ɗo, adde brouette. Ƴettani ɗo fop, ƴettani ɗo naɓanami to, haraji bo en to. Ɗo, haray ɗo mi attu kiikire mi tawa gayni ɗum ɗo. Tawa si ko ɗa noon ko minitaji 5 noon, ma minitaji 10 ara gayni, ɗo no ñallal ngal fof hara mo gollude. A ittimo e nde ñaawore ɗa, addimo e ñaawore heyre nden. Kono ñaawore heyre nden no tiiɗi ɓuri ñaawore hinde nden. Tayyib. Si tawi ko njoddi, wayno jooni en wiyen, jooni ɓay Allah ko yurmeteeɗo, ko fii honɗum o eggata en e ñaawoore foygitiinde, o naɓa en e ñaawoore ɓurnde tiiɗude? Ko yurmeende. O waɗi ko nden ñaawoore ɓurnde tiiɗude ɗon, ko nden ɗon ɓuri njoddi. Si tawi jooni, entreprise mo gollata e mum on, ɓe inni ma jooni ko leere 5 gollata. Bon, leere be, masalan, ko 50 000 yoɓetela. Leere be. A golli ɗon lebbi ɗiɗi. Ɓe ara ɓe inni jooni, jooni naani men faala waɗde. Jooni, a gollay leere 8. Ɓeydanima golle. Kono njoddi nin ɓeydike ka, non a weltoto jele. Voilà, ɗo no jooni a sottay seeɗa. Ɗo, sinni ɓe ɓeydanime leereji. Ndaare tun, gereji no waɗde fii retraite, réforme ko retraite, jooni gaani duuɓi 55 ans, au lieu 60 ans. Non, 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 mi wakkilaaki. Ko naqlun min al akhaf ila al athqal. Kono ɓay njoddi no woodi, haray ko ɗon ko welata on tigi ko yo ɓeydo, yo golle ɗen ɓeydo, ɓay njoddi ndin no ɗuuɗi. En waɗino misal on wonde jooni, wano gollugol e dimanche, gollugol ka fériéji, hara njoddi ndin ko duublaade. Hara on tigi no welti, golle on no welti yo fawe ɗen golle ɗon. E hoore men naqli min al akhaf ila al athqal. Kono ɓay njoddi no toon haray no wela on tigi. Donc ɗum woni nder toon. Jooni noon, si tawi a wi paykun kun, a wino mo jooni yo ƴettu ɗe birikije ɗo, o naɓa ɗe to, biriki 200. O fuɗɗike, o golli seeɗa, o naɓi seeɗa, o ari, non, non, accu, accu ɗon. Jooni accu ɗon. Ko ɗum woni ila gayri badal. A wiyaali mo yo waɗu hay fus hannde kadi. Yani a yaafike mo golle ɗen. Ko ɗo o wi alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗo kadi no woodi naskh ila gayri badal. Ɗon kadi ko si tawi ko ɗon sendira, hara naskh on no jogi naskh ila badalin wa naskh ila gayri badal. Ɗon ko sengo goo. Si en ndaarama hakkunde teddugol ngol e foygitagol ngol, ɗon kadi no waɗi pecce ɗiɗi. Naskh min al akhaffi ila al athqali ila al akhaf wal aks. Wa yu'fa anhu ila ghayri badal aw ila badalin. Wal badalu qad yakunu akhaf aw athqal. Aw athqal aw musawiyan. Aw athqala aw musawiyan. Aw no ɗo aw no ɗo. Jooni noon lonto on, yani ñaawore ɗimmere nden. Wonaa nde tabintineede nden. No waawi wonde hara ko nden ɓuri fanɗude e ɗi ñaawore aranere nden. No waawi hara ko nden ɓuri teddude e ɗi ñaawore aranere. No waawi hara no fota ter. No waawi hara no fota ter. Fa yakunu at-taqsimu, no waawi wonde jooni senndugol ngol, awwalan, aranun ɗum ila badalin wa ila gayri badal. Yani montugol adda lonto, e montugol haa lonto alaa. Ila badali, e lonto, bi maana an yunsakha al-hukmu al-awwalu wa yahilla mahallahu hukmun thani. Ko ñaawore arande montegol, ñaawore ɗimmere nden, e ko ɗimmum ɗum arda e ñaawoore goo, place ka nde ñaawoore aranere wonnoo ɗon. Ila gayri badal, yunsakhu al-hukmu wa la yahillu mahallahu hukmun thani. Ko yo ñaawoore nde monte, kono hara ñaawoore goo addaaka lonto nden ɗon ñaawoore aranere. Misaluhu ila gayri badal. So waɗi misal hara lonto alaa, wa mathalu lahu bi naskhi wujubi as-sadaqati bayna yaday munajati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ɓe waɗi ɗum misal wano montegol, waɗɗagol, waggol sadaka Yeeso gundagol Nelaaɗo, si a tawi a gundu Nelaaɗo, no woodi hara no woodi ko soomuɗaa. So a gundondiri e makko, inna awa hino ɗon ɗo wattama e sookeeje mooɗon. Ɗum ɗon monta. Kana al mu'minuna, julɓe laatinoke ma'murina ko ɓe yamiraaɓe awwalan ka arande nun. Alla yukhatiba ar-rasula sallallahu alaihi wasallam ahadun minhum illa idha qaddama sadaqatan. Wota hay gooto ewnu Nelaaɗo, yewta Nelaaɗo, ɓanna mo, yewta mo e gundo, sina on tigi ɓanna, jonna mo taho sadaka. Summa nusikha ba'da hadha, refti ɗum ɗon non monta ɓaawo mum. Fa, kono, Ali no wi'a, ɗee ɗo ñaawoore kanko tun gollitiri nde. Sabu hakkunde yamiregol ngol e montegol ngol no ɓattondiri haa feƴƴi. Kono feppondiri, yamira tun, kanko, tawi mo jogii haaju e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on tuma o soomi sadaka ko sadaka, ɓay happaaka ko sadaka, wi'a ko sadaka. O gundi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o jonni mo. On tun ɗon e ɗon kadi, innama jooni awa on yaafaama. En anndi aayeeje ɗen no jokkondiri. O wi, "Fa yakunu hadha naskhu ila ghayri badalin," laato non ngol ɗo montugol lonto alaa. Lonto on ko yaafuye, ko yurmeende, ko taw jooni on muññaama jooni. Wi misalun akhar, e misal goɗɗo goo, naskhu wujubi al-luzumi lis-sa'imi idha nama. فقد كان الأمر أول ما نزل الصيام أن الإنسان إذا نام امتنع عن الأكل إلى أن تغرب الشمس من اليوم التالي، ثم نسخ هذا. O wi, misal goo ko montugol e waɗɗagol korka kan wonande ɗaaniiɗo fini. Si on tigi ɗaanike, maana si futuro heewi a huntike, e newna ñaamugol ɗon fanni a ɗaanaaki. Si a ɗaanike a fini tun hannde kadi, haray ko korka. Haa janngo kadi tuma futuro heewi. Enne 19h15 a huntike. Wonoy haa 22h a waalike. A ɗaanike ɗon a fini 0h. Hannde kadi ñaama yara alaa. Ñaama yara alaa, yiɗugol e sonnaajo alaa. Ɗo kadi fof janngo e 19h15. Ɗum ɗo monta, ha montira e ko wonɗen mum kon fewndo ɗon. Ko wonde ko tuma fajiri ndin feeri o, ko ɗon on tigi hadditoto ñaamugol e yargol e dakmitagol. Wa hal nusikha ila badalin am ila ghayri badalin? Ila ghayri badalin. Hal nusikha ila badalin am ila ghayri badalin? Hakadha qara'tu. Yalli montaama e lonto, ka monta lonto alaa. Yani, hal nusikha ala an yaf'alu kadha badalahu, am nusikha takhfifan wa halla al-hukmu al-khafifu. Yalli jooni ñaamutugol, yara, dakmito, ɓaawo finugol ɗoyngol jemma. Ɓe nganndi hari law, hari dagaaki, koye on tigi terto. Jooni no dagi. Yani ngol ɗo ko montugol, wonde yo waɗe, ka ko montaama tun jooni, ko sattunoo kon iwi jooni, mo no faalaa waɗa, mo no ani acca ɗon. O wi, aljawab athani. O wi ko ɗimmun ɗum woni jaaboo ngo. Bi maana montaaka haɗegol montire waɗɗagol waɗugol. Woni na obligatoire si on tigi fini e ɗoyngol, be on tigi ñaama, ma o yara, ma o dakmito. Ko gon hari no haɗa. Jooni haɗegol ngol ittaama. Est-ce que goɗɗum wattaama ɗo? Semi wattaama, haray ko be on tigi ñaama, ma o yara, ma o dakmito. O wi tigi on, hoggo ngon ngo ittaama, ko haɗanoo kon ittaama, kono yeeso on accaama, accidaama, yimɓe mum ɓe accidaama e hoore mum. Mono haa ton jiɗi. O waɗa mo haa ton jina. O wi, idan, fal misalu alladhi لا يرد عليه شيء هو نسخ وجوب تقديم الصدقة بين يدي الرسول صلى الله عليه وسلم. O wi awa misal ngal tawata contestation arata e mum, لا يرد عليه شيء. ورد عليه ko si tawi, yani hara jaɓinaaki. Ma yani ko no woodi goɗɗo ko non no min ɗum ɗo mi naani mi yiiri. Non min ɗum ɗo, ɗum ɗo mi wakkilaaki. Yon sa addi ñaawoore, woɓɓe goo dartike ñaawoore nde. Ɓe addi daliji, ɗum ɗo gasata, ɗum ɗo naani. Ɓe innayi, ورد على قوله. Sa addi non fof ina, ahan. Ɓe na لم يرد عليه شيء. Mana o wi misal ngal tawata ala wo ka, yani no nanondiri net e ñaawoore ko jannga ga kon, wonde, yani, montugol hara lontinaali hay fus, o wi ko ka waɗugol ardingol sadaka on yeeso gundagol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗon no hawrondiri, mira hunkun e on mbaara ngon no hawrondiri netti. Thani ila badali. O wi ñaawoore ɗimmere nden ɗo, ma feccere ɗimmere nden, ko montugol ñaawoore nden, kono adda ñaawoore goo place ndeya ñaawoore aranere. Wal badal qad yakunu akhaf aw athqal aw musawiyan. Ko on, kon ko lonti ɗon, ɓay ko arano ɗum ittaama. Jooni ñaawoore goo addaama ɗon. Nden ñaawoore no waawi wonde hara ko nden ɗon ɓuri foygitaade. No waawi hara ko nden ɗon ɓuri teddude. No waawi hara no fota ter. Misal akhaf, misal noon montugol ñaawoore tiiɗunde adda ñaawoore foygitiinde lonto mayre, ayatul musabarati, ko aaya muññagol ngol to ka gere. Montugol yo 200 dartano 1000, inna jooni 200 ko yo dartano yeru duuɓul maɓɓe 400. Ɗum noon ko montugol ko tiiɗi kon, adda ko foygiti kon place muɗum. Kana wajibu awwalan anna al 20 yaglibuna 200. Hari law, yani yimɓe 20, ko yo ɓe foolu yimɓe heeferɓe 200. Yani ko ɓe dartanaaɓe dogu few. Hay si ɓe fof ɓe lannay. Yani ko faanda ɗon, yani maanaam arrajulu an asharati, gorko, julɗo gooto ko yo dartano heeferɓe 10. Summa nusikha, ɗum ɗon monta ila anna al mi'atayn, wonde 200 on, yaglibuna 400. Ɓe foolata ko yimɓe 400. Woni ko double. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atayn. Ɗum ɗo woni misal montugol ko tiiɗi kon adda ko foygiti lonto mum. Misal, an yakuna al badalu asqal, o wi misal, nde wonta ko lonti kon no tiiɗi ɓuri ko lonta kon. Awwal ma furida siyamu, kana al insanu mukhayyaran bayna an yasuma aw yut'ima an kulli yawmin miskina. Laatinoke ko atta farleede e korka kan, ko farlano aranun ɗum ka korka, ko wonde no neɗɗo on himo suɓina hakkunde o hoorugol ma o ñammingol ñallal kala hoorangal o ñammina miskino. Jooni si tawi no hara, innama ɗo jooni, a, ko mono faala hoora. Sina ɗum, ɗa waawi ñallal be jonna ƴetta kilo maaro, jonna miskino. Njelo hooray ɗum. O gasa ko yetti bari ɓen tun hooray ɗum. Yedde so ɓe inna, nana mi ñammine. Ɓene ka ñamminooɓe mi wona. Si innama jooni awa, hoorooɓe fof woni ko sengo ɗo. Ñamminooɓe ɓen fof, faalaaɓe ñammingo fof woni ko sengo ɗo. Ko sengo ɗo embouteillage waɗani e mum kadi. Da hari law, hari ka fuɗɗoode ko noon ɗum. O wi, "Thumma ta'ayyana as-siyamu ba'da dhalik." On tumaati noon korka kan toɗɗii ɓaawo ɗum, tawi ko bee on tigi hoora, si wonaa hara ko ngantooji ɗi annduɗen ɗin, ko ɗin ɗon heɓi on tigi. Wi, "Wala shakka anna takhyira akhaf min ta'ayyuni siyam." Sikke alaa wonde suɓingol ngol hakkunde ñammingol e hoorugol, faalaaɗo e ñammi, faalaaɗo e hooru, ko ɗum ɗon ɓuri foygitaade. E ɗi toɗɗagol ko bee hoora. Li anna at-takhyira awsa'u lil insani min at-ta'yin. Sabu suɓingol ko ɗum ɓuri yaajande neɗɗo e wi'ugol bee ɗum ɗo, toɗɗo wi'a ko ɗum ɗo tun watta. Misal an yakuna al-badalu musawiyan. O e misal non, yo taw laatagol lonto on no fota e ko lontaa kon. Kana al-wajibu awwalan an yastaqbila al-insanu Bayt al-Maqdis fi salah. Laatinoke hari ko waɗɗinoo neɗɗo on ko fewtugol Baytul Maqdis sino juulude. Fewto Baytul Maqdis ni ko toon fewte juule. Thumma nusikha ila istiqbali al-Ka'bati. Refti ɗum ɗon monta e faade jooni e fewtugo suudu Kaaba non. Hari ko ni fewtirta, jooni ko ni fewtirta. No fotata? Wa kilahuma wahid. Fof no fota. Fof ko istiqbalu jihati. Fewtugol jiha. Wiyetaake haray sinda fewtugol ɗo edi fewtugol ɗo. No fotata? Fal insanu waqif. Neɗɗo on no dari. Sawa'un ittajaha ila kaza aw ila kaza. Foti non o fewtu ɗo ma o fewtu ɗo. Aw ila kaza. Kullu wahid. Bin nisbati lil mukallaf. Fof no fotana wonde fawaaɗo on. Laysa fihi farqun anna hadha athqal aw akhaf. Alaa e sago fewte ɗo, ma ɗum fewte ɗo. Huunde ko sendi alaa. No fotata? Idan montaama fewtugol suudu Kaaba, suudu Baytul Maqdis, waɗɗinaama jooni fewtingol suudu Kaaba. Ko on woni. Fa idha qala qa'ilun, si wi o wi'i, bayyinu lana al-hikmata fima idha nusikha shay'u min shay'in akhaf ila athqal. Si tawi o wi'i, ɓanginanee men, honno woni nafoore, honno woni hikma, honno woni importance montugol huunde, montira nde ko ɓuri nde teddude, ko ɓuri nde sattude. Honno woni hikma Allah o yamirgol en ɗum huunde foygitiinde, o yilto o monta nden ɗon, o addana en ko ɓuri ɗum no sattude, inne non o yurma en. Honto nden yurmeende woni? Honto on hikma woni? Si goɗɗo wi'i ɗum, naqul, en wi'ay, al hikmatu amrani, hikma on ko piiji ɗiɗi. Al awwal, ibtila'u nnasi bil qabuli wa adamihi, wa hadha fihi imtihan. O wi'i, aranun taw ko jarribagol yimɓe ɓen, ka jaɓugol e ka anngal jaɓugol. Tigi tigi on ɗon, ka jarribagol yimɓe, ɓe jaɓa e ma ɓe jaɓata, ɗon ko dartingol ɓe, ko examen. No jeyaa e hikma wonde paykun ma neliraa kun nii tun, tawa e anndi hay fus, si kun waɗi ɗum no, si kun acci fof no fotana. Kono fii ka eltugol kun, ekkutugol kun, e jarribagol kun, ñannde goo sa heɓoy haaju a nelii kun, si kun jaɓay, inna waɗani huunde kaari. Ndanndagol. Ma ñinnugol dalil e hoore makko. No gasa sa inni, "A, ko o kumpay ko ndaara kun nananaa lan." Wooda e wattay min, "He, alaa jee. On tooñe kumpay ko woni. Kun no neyi." Jooni non fii yo ɓe fof ɓe seedano ma. E yeeso maɓɓe rina, "E, aduna huunde kaari." Wala, "E, baaba en, e, umma, wallahi onon yo ɗumani." Ɓe fof ɓe ndaarna ɓen, wala, anndi ko ɓe tooña kumpay ko, anndi ko ɗum ɓe wolno. A ndaari pay kun ko watta, mawɓe muɗum. Ɗum woni ikhtibar, imtihan, ndanndagol. Thani ɗi mun ɗum, bayanu hikmatillahi fi tadarruji fi tashri', ko ɓangingol kadi ñeeñal Allah ngal ka yaarugol seeɗa seeɗa e waggol sariyaaji ɗin. Allah no ñeeñi hikma, o ñeeñi moƴƴi. Ko ɗum waɗi sariya on, o addaali mo feppu nde wootere. Fannasu yuqabaluna bil ahwani hatta tastaqbila nufusuhum al hukma athaniya bi kulli suhulatin. Yimɓe ɓen, ko ɓe hana jaɓɓoreede ma yoɓitoreede koko ɓuri hoyde kon taw. Yo ɓe attorane, yuqabaluna, qabalahu bi kaza. O fewtondiri e makko ɗum ɗo, maana o jonni mo ɗum ɗo taw arano. Yo jonne taw ko ɓuri foygitaade kon, haa wonkiiji ɗin si wowti ɗum ɗon, ɗi jaɓoyay ɗimmun ɗum, hara sattanaa ɗum woni hannde kadi. Kono o anndi, ano, docteur ɓen, si ɓe arii taho, si ɓe faala waɗde piqûre hara ko musundu, ɓe ara ɓe wuja ɗo taw ɓe tappa. Anndi jooni, musima seeɗa. Ɓernde ma nde ina heewi, no gasa ko arta ɗo kono ɓuri ɗum, kono aada yo wakkil. Hara yani heɓi, ɗum ɗo kono ɗo ɓuri foygitaade, wonki kin heblike jooni fii ƴettoygol, ko ɓuri ɗum ɗon hara ɗum annaaki. Kono si ari ɗum pef nde wootere, on tigi maƴe tawde. Yiya, o warii lan, oy. Tawa si o a waɗino gokkun gokkun, yahayno, hara ɗum annaaki. Alhaji Boubacar Mamoun ɓe maakayno. Si tawi e waawi rusude gertogal wurngal haa ngal gasa, hara ngal peepaali, ngal keekaali. Kono na ya nanngu ngu yippitaade gokkun gokkun. Mawla ngal haa ɓora leeɓu ngootu. Waɗu ki, ngal fanka. Ɓora kadi gokkun. Kono sa nanngi ɗon leeɓi feccere gabitan wongol a wippiti, ngal nodday faabo. Donc ɗum ko faala wiide ɗo, yimɓe ɓen, ko noon Allah waɗi wonkiiji. Ko yo adde gokkun gokkun. Ɗa ɗum politique ji ɗin ko noon ɓe watta koy. Si ɓe faala waɗde ko tiiɗi to, na ɗum ɓe fuɗɗorta. Ɓe waɗay ga taw gokkun. He, awa ɗum ɗo, a anndaa ko on to fokkutuɗen. Kono moñoɗen tun. No gasa ko ɓerɗum ɗo, goɗɗum kadi aroya. Haa yimɓe wowta. Ɓe niɓoya noon ko ɓe faalaa ko. Hein? Ko ni Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri tadarruj on. Wa idha qala qa'ilun, si o wi, "Mal hikmatu fi naskhihi min al athqali ila al akhaf?" Ko honɗum kadi woni hikma montugol ñaawoore ɓurnde teddude nden adda ɓurnde foygitaade nden? Naqul al hikmatu zahiratu. Ɗo hikma on no feeñi. Wa hiya at takhfifu ala al ibad, foygitinangol jiyaaɓe ɓen. Ɗum ara fof ina, alhamdulillahi, hari ko won hunde kan no toŋano, kono jooni ɓeyni ko leere 3 pet. Alhamdulillahi, ko yurmeende, foygitinangol jiyaaɓe ɓen. Ko bayanu rahmatillahi azza wa jalla bi ibadi haythu khaffafa anil ibad. Ko ɓangingol yurmeende Allah nden, ko yurma jiyaaɓe makko ɓen, tawde foygitinanii ɓe, wittanii ɓe ko ɓurno teddude kon, addi ko ɓuri foygitaade kon. Wa idha qila mal fa'idatu min an-naskhi ila musawin. Si innama no ko non nafoore montugol ñaawoore adda ko fotta e mayre kadi net, wona wi'ugol montugol fewtugol Baytul Maqdis, nattira fewtugol ka Kaaba. Hono nafoore mum? Naqul, o wi en, la yumkin an yaqa at-tasawi bayna an-nasikhi wal mansukhi min kulli wajhin. O wi, jaabotoɗen o ɗo ko wonde newaaki, gasata, impossible, nde fotondirgol hakkunde ko monti kon e ko montaa kon, tawa no fota cenɗe ɗen fof kala ka ndaarirɗaa. Lakinnahu yaqa'u bi itibari fi'lil mukallaf. Kono fotugol hakkunde ko montaa kon e ko monti kon, ko tabintinni kon e ko montaa kon, fotondirgol ngol, ɗum ko ndaaretee wi'ee no fota, ko telen golle fawaaɗo on. Amma bi itibari al hukmi fala. Amma telen ka ñaawoore, fotata. Allah subhanahu wa ta'ala ka fewtugol Baytul Maqdis, fewtugol Baytul Maqdis e fewtugol ka suudu Kaaba. Enen yamiraaɓe yo waɗu ɓen, no fotata en sen fewtini, sen fewtini. Kono ñaawoore nden morde ka Allah, est-ce que no fota? Fotata. Fewtugol ga ɓuri fewtugol ga. Kono waɗi ga no teddi ka Allah ɓuri ga. Idan ko sengo goo foti, kono sengo goo fotata. O wi, wal hikmatu anna bayta Allahi al-haram awla an yustaqbala min Baytil Maqdis. Woni hikma on ko wonde suudu Allah hormanteeru ndun ɓuri handude e fewtegol e muɗum, teddine, mawnine e di Baytul Maqdis. Ala anna Cheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul, wonde Cheikh Islam Ibn Taymiyyah no maaka, inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi Bakkata. E tawde kadi, ka Allah wi ɗum, wonde suudu attaandu wallani yimɓe ɓen ɗo. Suudu attaandu wallinaneede yimɓe ɓen ka leydi ɗo fii yo ɓe rew Allah ɗon, ko ndu wondu ka Bakka, wondu Makka ndun. Wa inna jami'a al-anbiya'i qiblatuhum hiya al-Ka'ba. Ɗo konngol Ibnu Taymiyya. Wonde annabaaɓe ɓen fof, qibla maɓɓe on ko ka suudu Kaaba. Lakin istiqbal Baytul Maqdis min tasarrufi ahfadil yahudi aw nasara. Wo kono fewtoygol ka Baytul Maqdis, fewta toon waɗa dewe, ɗum ɗo ko golle, ko firlitanɗe e taaniraaɓe alyahuudu e taaniraaɓe annasaara. Yani, ko kamɓe créé ɗum ɗon. Hari law, annabaaɓe ɓen fof ko fewta ko suudu Kaaba. Inna awwala baytin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata. Hari ko ɗum ɓe fewta. Jooni noon ɓeya nandi baaba gooto yaagal e ɗum, ɓe créé toon, ɓe ni jooni, he, fewten Baytul Maqdis enen kadi kamen ga yani. Wa yuqalu, no wiyee, inna Rasula sallallahu alaihi wasallam istaqbala Baytul Maqdis lamma wasala ila al Madina. No wiyee, wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko fewtuno Baytul Maqdis, o juuli, ko ɓay o hewti saare Madina nden. O wi ta'lifan lil yahud, ka woowinagol al yahudu ɓen, ka ɓattingol ɓe. Wa kana awwala ma qadima al madinata, yuhibbu muwafaqata al yahudi fi ma lam yunha anhu. O laatino kanko Nulaaɗo, fewndo ko atti hewtugo saare Madina nden, hari mo yiɗi feppondirgol alyahudu ɓen, yani, wadda e maɓɓe huunde wootere, hara luutondiraali e maɓɓe, ko tawata o haɗaaka kon. O tawi alyahudu Madina, alyahudu ɓe jogii pehe, ɓe ƴoƴi, kala bante e monnaaɓe, hiɓe ɗuuɗi, ɓe huuɓiti kadi saare Madina nden. Kamɓe jooni ɓe wondi ko ɓe taakame, ɓe ko ɓe wernaaɓe, kono neeɓi ko ɓe ari. Kanko noon ko o keso. Jooni, o faalaa fanɗinde ayɓe ɓen. O waɗa kasbu yahuud. O eto ɓen ɗon, o hetta ɓe. Honno o hettirta ɓe? So daragol tun, kala ko ɓe woni e waɗde, o ino naa ɗum, o contesta. O wata ɓe hettude. Ko ɗum waɗi, kala ko tawata ɗum ɗo o haɗaaka, tawi hiɓe waɗira e noon noon, kanko kadi o tawata ɓe waɗa ɗum. No e muɗum e riwaya honɗo ɗon wonde Ashura, hoorugol Ashura on, ko Madina o fuɗɗi hoorde Ashura. Fii kala no woodi riwaya ko wonde Makka ɓe hoorayno Ashura. O ari o tawi alyahuudu no hoora ñande Ashura, o wi, "Ko honɗum hooranton ngal ñallal ɗo?" Ɓeyni ko ngal ñallal ko teddungal e amen. Ko e ngal ñallal ɗo, sifa ngal ñallal ɗo, Allah dandono annabi Muusa e yimɓe muɗum, o halki Firawna e koneeli muɗum. Annabi Muusa hoori ngal ka teddingol ngal, yetta Allah, menen kadi menen hoorude. Non maki, hoore ngal. No fof ko noone ta'lif, etagol ɓe woowondira, ɓe waawa hejjude. Si a ari, iɗa fanɗi doole, kay ka ɓurɓe ma doole, ko ɓe ñeeñina. Kono ko ko haɗaaka kon. Hein? O wi ɗum ɗo fof, ɗo e ngol konngol ɗo wonde hari ko wonno Makka, ɓay o juulani ko wonno Makka, ɓaawo juulde nden farlaama, ko fewtani ko suudu Kaaba non ɗon. Kono ɓay o ari ga o tawi alyahuudu fof no fewtira ni, ɗon kadi ni fewtiren ga. E on ngol konngol ɗon, ɗum no fof ka hollugo ɓe aadoo mi wona, na on nde ma haray, miɗo woni contre moɗon 100%. Idan naqulu inna hadha an-naskha ila badali mumathilin. En wi'ay ɗum ɗo ko montugol faade e lonto fotondirngo hakkunde ko montaa kon e ko montiraa kon, kono hadha bi itibari mukallaf. Ɗum ɗo ko sen taskike fawaaɗo yo waɗu on, golle wonɗo e waɗde on. Lakin bi nisbati lil hukm, kono si tawi ko ñaawoore nden, fala budda an yakuna al mansukhu ilayhi awla bil hukm min al mansukhi. La shakka fi dhalik. O wi amma ka ñaawoore, feere alaa. Ko montaa haa e mum kon, maanaa ko montiraa kon, haray ko ɗum ɗo ɓuri hanndude e ñaawoore nden, edi ko montaa kon. Allah subhanahu wa ta'ala so o wi jooni naa ɗum ɗo ko ɗum ɗo, holli haray ka makko, ɗum ɗon no ɓuri moƴƴude edi ko ko o wi yo acce. Enen wi'a ɓen yo en waɗu ɗon, no waawi hara ɗo e ɗo fof no fotana en. Ko ɗum ɗon woni ko selli ko ولما ذكر المؤلف رحمه الله النسخ وأقسامه وأنه جائز عقلا وواقع شرعا، ذكر بما يكون بماذا يكون النسخ. Wallifiiɗo on, ɓaawo o jantanike en ɗo muntugol ngol e ñaawooje mum, pecce pecce mum ɗen, e wonde muntugol ngol no dagii, haqqille no jaɓi, ka sariya kadi waɗi, on tumaati non, o fuɗɗoyi non jooni sifanaade en ko honɗum muntirtee. Inchallahu ko ɗum ɗon fuɗɗirten darsu men aroowo, ko honɗum muntirtee, honɗum ittirtee ñaawoore. Yalli hara jooɗagol ɗum haalda fotta ka parlement, wonde ɗum ɗo waawa ɗum ɗo jooni e monti ɗum ɗo, ɗum no waawi montude. Ka décret tun no waawi montugol ñaawooje sariya ɗen. Sifa wano ɗum, ko honɗum ñaawoore sariya montirtee? Inchallah, ko ɗum fuɗɗete ka darsu meɗen. Torki Allah, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol. Joɓane kon e golle kon. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام. Ko firma, fii ko ɓe wonata yeeso imaamu, e ɗee plaque ɓe waɗaade, لا تحاذي الإمام تفسد صلاته. Ɗum noon haray kala ko ɗum no fotti ɗum. Ɓeeɗo ko lanndi jooni ko juulgol yeeso almaami. Woni so yehi Madinatu Munawwara, ɓe waɗi plaque je yeeso, feppondiri, o anndi no waɗi ka almaami wonta ɗo no waɗi ɗin, kañum no yaari yeeso seeɗa. Nde par rapport juulirde nden gabitanji ɗin ɗo ɗiɗi. Jooni waɗi plaque je, ƴetti fewndo almaami on, ɓe waɗde ni haa to, waɗɗo ka ni haa to. Jooni hakkunde ka gabitan o juulirde woni ga, e ɗon no waɗi espace. Yeeso kadi espace ino woodi bus. Ɓe inni, waɗi plaque, ɓe inni ɗo, ko ɗo woni muhadatul imam. Ko ɗo woni fewrondiri almaami on. لا تتعده فتبطل صلاتك. Wota yawtu yaara yeeso, julde ma nden bona. Jooni enen yiide ɗo, nokkeeli goo haray yimɓe juula yeeso almaami. O lanndi si karamokooɓe no fottani wonde mo juuli yeeso almaami, si julde makko nden boni. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no yaari wonde mo tewike pas juuli yeeso almaami, tawa no woodi nokku goo ka o juula, ɓaawo maa becce, julde makko nden ko bonde. Ko waɗi, Lanɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "إنما جعل الإمام ليؤتم به." Almaami ko waɗanaa ko yo jokkite. من تمام الائتمام أن تصلي خلفه. No jeyaa e timmugol jokkutugol almaami, nde wontira ɓaawo makko, naa yeeso makko. Wona imam, al imam yakunu amam, wona yeeso. Si tawi noon woni darura, tawi alaa hay nokku, si a wonaali place yeeso almaami ɗon, a juuldataa e jamaa o, الضرورة تبيح المحظورات. So woni feere alaa, haray ko harma noon no dagii. Kono taw hara a etike ette ɗen fof alaa hay nokku. Woɓɓe o hacci hanki ɓe seeni tanaafina. Ɓe tawi jaka ɓe juulaali geeƴe. Ɓe yejjiti ɓe juulaali geeƴe, ɓe naafidi e ɓeya darɗe ɗiɗi. Ka ɓe tawi salmini, ɓe salmini tun waandi to juulaali geeƴe. O inni noon jooni o inni yo kontin watta ɗum ɗon geeƴe makko ɗe. Wono yalli ɗum ɗon hino selli, ka haray selli. Ɓaawo jo goɗɗo ari. Ɓaawo ɓe salmingol. Ɓaawo ɓe salminde few, kanko o salminaali. O immi ɗon jooni o juuli darɗe ɗiɗi, o sownditi, o waɗi ɗiɗiije sakkitore ɗen ka geeƴe. Yalli hino selli ɗon. A nani ɓee ɗoo ko neɗɗo ari tawi ɓe naafude. Tawi o juulaali geeƴe. O yejjiti on nde o juulaali geeƴe, o tawti ɓe ka naafe. Ɓe naafidi, ɓe heɓi ɗiɗi. Ɓe jooɗi, ɓe tawi almaami e ɓeya fof salmini. Tawi kanko salminal tun anti, "Enen de mi juulaali geeƴe." O transfert ɗon anniye on kisan. Salminal o immi, o watti e ɗe ɗon ɗiɗi. Jooni konti jooni fof wonti geeƴe. Ko feeñanimi ko mi anndaa masala on e defte winndaande. Ko feeñanimi ko julde nde sella. Ko waɗi o juuli ɗiɗi, ɗen ɗon ko anni ko naafe. Si tawi Allah jaɓi ɗen ɗon, ɗen ɗon woni naafe hannde kadi ɗe waawataa ko wattitaade hannde kadi farilla. Jooni haray ɗiɗi woni naafe, ɗiɗi wonti farilla. Hiɓeyna yon tigi yaltu e farilla o watta naafe. Jooni si on tigi o juuli wano darnde wootere, ko farilla nun, o annditi jaka julde e waktu feƴƴunooɗo non o juulaano mo. Jooni yo wattu ɗon darnde, yo transfert anniye on o watta jooni ko naafe, o watta ɗon darnde goo timmina, yani yakhruj min as-salati bin nafl. Ɗum ɗo ka defte fiqhi ɓe wi, ɗum hara no sella, puisque iwgol e farilla artake naafe, Ɗum ɗon, na ko metti fii, ko iwgol dow ko cippagol. Kono iwgol e farilla, e naafe, yaata e farilla, ɗum ɗo, min ko mi anndi kon, julde makko nden nde sella. Ko haanno, o salmindina e maɓɓe haa gayni. O fiɓa noon anniye jooni mo juulude geeƴe ɗen. O jokkita ɓe ka naafe ɗon, ɓe immoda, si tawi ɓe gaynal naafude, ɓe juulde darɗe ɗiɗi, kanko mo fiɓi ko farilla, ko geeƴe makko ɗen ni. Si ɓe salmini, o continue o wadda darɗe ɗiɗi, o watta hoore ɗon, o salmina. Ɗum ɗo haray no selli e konngol Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmadu ɓe wi ɗum no sella, ka juulo farilla iwtira ɓaawo juuloowo naafe. Ɗum haray no o yalti e ɗuma. Ko ɗum noon woni ko mi anndi mo haani fillitaade geeƴe ɗen. Ko ɓe mum kadi o, jooni si tawi wonɗo ko wonɗo ka portooɓe, o ƴetta ñaametee ñalawma suumayee, o naɓana heeferaaɓe ɓen, ko ɗum woni golle makko, ɓe ñaama. Yalli no dagii ka o naɓana ɓe ñaameteeɗe ñalawma suumayee, kamɓe ko ɓe heeferaaɓe. Ngal toɓal ngal lanndal ngal ariino buy. Délivre ɓen, naɓooɓe sennditooɓe ñaameteeji ɓen. Ka leyɗe Porto, mbayere restaurant ji buy. Yimɓe ɓe na yaha ka restaurant ɓe soodoya. Buy e maɓɓe. Ko ɓe commando, ɓe nodda ɓe, inna addanee lan nokku kaari, o adresse ɗo, ñaametee kaarijo ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Tawa on yejjiti toon waɗugol maaki on. Woɓɓe ko golle mum ɗen, kono ɓe jogii, imma ko motooji, maa ko ɓe jogii ɗo, moyen de transport, ɓe yaha ɗon, ɓe ƴetta, ɓe restaurant on no winndi, woɓɓe goo ɓen noon golle mum ɗen ko naɓugol tun ñaametee, naɓu nokku kaari, hino adresse on ɗon. Jooni noon ko suumayee. No sella ka gollaa ɗum, yaha ƴetta ñaametee on ka restaurant, naɓana keefeero on. Ii, si ko keefeero na, tawa golle, a waawi naɓande keefeero ñaametee ñalawma suumayee. Ko waɗi kamɓe waɗɗaaki ɗum. Ko ɓuri sellude ko, laysu mukhatabina bi furu'i sharia. Hay si tawi en wii ko mukhatabuna, lakin la tuqbalu minhum. Innama hum mukhatabuna awwalan bi dukhuli fil islam. Ko woni dagantaako ma, ko jonnugol ñaametee, ñaameteeɗo ɗon e ɗon, julɗo mo korka farli sali hoorugo, alaa nganto few. Oɗo dagaaki ka jonnaa mo, wallitoɗaa mo fii no ñaamira. Ko sabu so a wallitike fii geddi, a heɓay bakkaatu. Ala ko, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Si tawii ɗa anndi ko heeferɓe, e fof ma, maa ko julɗo jogiiɗo nganto, ko nawnuɗo, maa ko sonnaajo wonɗo fiilaade, maa ko seteejo himo hewti. Almuhimmu ko julɗo mo korka waɗɗaaki, no sella ka ɓannanaa mo ñaametee. E keefer kan no sella, wa billahi tawfiq.